Arobami, assalamu alaikum, barakallahu fota o katiri ndum ngata don taskami dam gendam ha channels ngel Dandes Media woni ha YouTube, Instagram, Facebook e ma TikTok. Kono o wani min ngata non hobbe fere ha jawdiro min gendam ha min kirdata be mabbe ndembo hani ngada share o ngada like o ngada subscribe ha channels am ngaba ngada non video ji ko kesi hande wa min ngodi ko do teddudo ha jawde do anga sure jabama ewa mi yetti sosai mo se ay cha inde mabe kariya ma sedda banu min bo ha jawde do min ngenda inde ami woni Usman Umar Tongo min woni director jo de musamman su radio Congo Nigeria ha Abuja wanda kula da tarihi am daniyam da Tongo ɗum woni nde wonama Pamaro Tongo nder jiha Adamawa ɓe woyla waɗa ɗum funa lesdi Nigeria ɓawo ɓe dañiyam tunda andi ɗum gure ɗum pamarel ɗum fulɓe to mi ha yeeso nottijo am mi fuɗɗi jangugo jangde Alqur'ana daga ton nottijo am tun o ɗum huwa bano o likitaji ko gonga ɗum dabbaji ɗum ñawdata dabbaji nandi ɗum majum to hanko ɗum ɗo hosoɗo ɗo fellere ɗum yaramo fellere to nde hanko ɗum eggini mo nden ɗum fof sen kadi ɗum yaari hamallumɓe feere men jangi Alqur'ana ha mi yettini to nde ko mi yettini Alqur'ana mi fuɗɗi jangirde pamare nde primary to mi fuɗɗi jangirde ha Tongo primary school, Tongo Central Primary School. So mi jangini yanka daga primary 1 ha timmini wato primary 6 wato hitade ujunewore temedde jeenayi e capanɗe ɗiɗi e jeenayi timmini min waɗi fondo Allah hokkami nasaraku ɗon wakkati ma bo ɓe maɓɓiti makaranta yeeso primary biyeteɗa government day secondary school Tongo ɗum hokkami admission wato hitade ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeetati e joyi so mi nasti to toon mi waɗi hitande woore mi waɗi hitande ɗiɗaɓre nden kadi wakkati ɓe wiya Gongola na Adamawa to wodi makarantaji feere ɓe ayini gota ha Jalingo, gota ha Wukari, gota ha Hom, gota ha Yolambe, gota ha Gani ɓe wiya ɓe government science secondary schools guda 5 ha nder jiha Gongola to ɓeɗo tokka jangirdeji yeeso primary ɗum woni nder fofayde Gongola ɓe pukaraɓe jooɗa folo waɗi nasaraku ɓe ɗon nder ɓe waɗi nasaraku nden ɓe egginen daga government day secondary school Tongo ɓe wartida jangirde kimia nde government science secondary school Gani to min nasti kadi duuɓi tataɓre so waɗi duuɓi tataɓre ko toon waɗi duuɓi nayaɓre waɗi duuɓi joyaɓre timmini kadi mi vindi fondo je timmingo jangirde yeeso primary ɓe mbiyata wayatno ko wasko woni mi vindi ɓe timmini e fondo e wattan fondo man gurti hokki am nasaraku saɗma woni jangirde mawde nde university ha Maiduguri ɗum mi tafi kadi Allah ɓe bawɗe mako mi wari ɗum hokki am ha to yewtude hokkuma admission ɗum mi yaha university Maiduguri mi yahi university Maiduguri hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeetati e joyi so mi waɗi remedial ha totton timmini ɗum mbiyata part 1 science timmini part 1 science to a timmini part 1 science ɓe laara deydey wonno ko a heɓi so ɗum hokkama wato darasu no hani a janga to a to likita dabbaji a to likita innu adama a to demal a ko nandi pat jaɓre kimia kenan so noon ɗum waɗi hokkiyam ɗum ban mallumjo ndemri ɓe wiyata agriculture so mi jangi agriculture mbaɗi hitande arandere waɗi ɗiɗaɓre waɗi tataɓre timmini so ɓe hosani mi yehi an kadi mi faami ɗo ko laarani wato ɓe yewwa haala ceede ndemri ɓe kuma mallumjo remoɓe a yaha waytina koye maɓɓe a holla ɓe noɓe remirte zamanu ko nandi ene majum ɓe wiyata agricultural economics and extension so nde mi timmini hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e ɗiɗi nden mi dilli fondo wato gabbu lesdi mi wiyata NYSC to ɓe yaltiyam sama ɗum jiha Edo bendel ɓe wiyata ɓe ɗo totton ɓe fecci jiha ma ɗiɗi delta ɓe nanta Edo ɓe waɗi foti ndo wakkere jiha wakkere Edo man mi yaara ha nden dilla ha kawye feere wiyeteɗo Iyamo
adam o sumole ta ɗum adam o sumole ko sénégalais to ɗum ɓawe maɓɓe to tourna yorde mako ko wodi jangirde ni wala jangirde so sakalɓe so primary ko toon yaade ɗum jooɗi seɗɗa ɓawo so toton ɗon eggina hande hoore hakkawo feere fof ne nder jeeya e ɗoman so mari timmini ko jaggu lesdiyal ɗum timmini kadi ko noon mi nasti sive Lagos so Lagos ɗum wiye kadi mi tefa kuugal ana ɗum wonde ma ko non waɗi kuugal be suudu radio Kongol Nigeria hitaande ujunere temeɗɗe jeenayi e capanɗe jeenayi e tati ngam fuɗɗi kuugal man owo Allah darni to mi faamima ni ko laarani kuugal jangdenke ko a janngaari ni ko haalande mbiya jangi to man wawa nasirde ndenke ko haa waawelam ɓannimo naam ngam a anndi bana no mi wiima to a yetti bana janngide hitaande tataɓre oɗon spécialising wato a yaani a faama yeɓre woore to woodi woɗɗamen ɓe yaari ɓe faami haala lesdi haala ko ɓe remata ɓe wiyata soil science woni ɓe faami haala demetorde mo ɗon wiyata crop protection ehe woni ɓe faami haala agronomy hakkillita demetarde to amma bana minon je mi wiyatama yeɓre ala ceede ko ndemri ɓe kuma waytinki koye remooɓe ɓe wiyata agricultural economics and extension to extension aspect man ɗo laarani wato waytinki koye remooɓe ɗo dabareji ndewri ɗum zamanu to woodi darasuuji feere ɗi janngirata ɓe janngoɓe cakal kubaruji to hidde ko man mi wara mi nassa kuugal cakal kubaru fu mi arti mi anndi wato juggal cakal kubaru ko ɗum nanndi bana irin communication theories e communication modes ɓe ko nanndi irin maji so ɗum wari ma mi nasti haala cakal kubaru fu so ɗum hokkayam wala nden mo ko ɓeddi nafugal nden wari naamo fuɗɗi ɓe turankore ɓe hawsaare ɓe fulfulde mi fuɗɗi tami yeɓra fulfulde ɓe yaari so mi yetti ɓe fulfulde man nde Allah waɗi hakka o ɓe mawni ha yeeso dotti o ɓe fuloroɓe to mi arti mi faami wato luggaji ɓe kalimaji fulfulde so Allah waɗi ɗum ɗunanal bana nasarare ko turankore ma seɗɗa ɗum to ɗum waddi ɗerol ɗo wiyam nda honde ɗon nder turankore mi fassira mi hoora hande fulfulde wato mi hokkatayam wahala nden bo to nangi haala taskaramji arande mi yehi tune ɓe faami min ndemri mi anndi e mi janngi so mi hokkira taskaram demal e ngayna min fuɗɗi taskaram demal e ngayna ɗum woodi ha extension service ɗo waytinki koye remooɓe so ngam man o reedi ɓoyma mi arti mi anndi noon masalaji remooɓe noon dabareji ndemri zaman ɗum haandi ɓe annda ko nanndi irin majum so ngam man mi wanci ndemri Nigeria ni wala wuro mi wiyata mi yahay a fulɓe woni pat naam fulɓe wonɓe nder wuro fulɓe durooɓe mi yaha mi jodda ɓe maɓɓe yewta haala ñawdi dabbaji haala ndemri zaman haala gongal hakkude maɓɓe ko nanndi irin majum so naami keso ha kuugal cakal kubaru ko hidde ko mi nassama mi ɗan heɓi seɗɗa e ɗan ko nanndi cakal kubaru ko nden nde mi nasti bo hannde be janngo to a tawa wala masala mi tunda mi wondi ɓe bawɓe ɓe yiɓɓe kondema hannde be janngo so a tawa kirse kam ɗumen nden bo ɓa daaroɓe min jonta ɓurna fuu to woɓɓe heɗitono ɓe suudu radio Kongol Nigeria ɓe wiyata to aɗon ha suudu radio Kongol Nigeria bo ɓe accinan ɗo no ka waari ɗum nane nde maɓɓiti radio fuu dande mum ɓe nanta naam dande ma urki adi nane sa mi wara kesum dande ma ɗo sewi ehe miɗo famarɓe ehe miɗo mari sumsum miɗo mari cuusan miɗo mari yiide min huɓo kuugal man amma hannde bo jam o anndi to a mawnan o yetta daronde feere ko woni mo ɓe tokkatamin ha ɓaawa o jotta mine mi accay kuugal man amma minen kuugal amin warti mi elta famarɓe watta kuugal man mi hollita ɓe no waɗirta kuugal man e ko nanndi irin majum mi arda ɓe min dura ɓe min sora ɓe ko nanndi irin majum amma ko ho jotta man to min nangi ɗum nassa cuuɗu cakal kubaruji ko ha fulfulde man ko ha turankore man ko ha hawsaare man attako min nasta so wakkati o yetti kono famarɓe woni deɓere amin mo ɗon yami to kañum waɗi wonde to goɗɗo yettiki aba feere ha mangu accana famarɓe to eltiɓe to amma kuugal jeyden ko no ndu yeytata jotta tan no a yiyata ɗo yeeso ngam imiyaɓe ba nassi kuuɗe men ko on nassi arande on no ɗum hunde ɗo hosata bolle himɓe ɓe se to taƴi bana ɗo wiyano arande na ko ɓe rekodaji ɗi zaman nam ay naare kuugal men wiya caggal amma ainihin wato ka'idaji kuugal man cande kuugal cakal kubaruji cande kala kutinirteɗe kuugal man on canji
ala misali bana no abeta jamanu ko waddi to woni himbe be meɗay ma huwa sare radio ko sare jarida ko sare television bawamu jamanu hokkiɓe bawde ɗo woya maɓɓe ɗo wawde jooɗa ɓe binda ko ɓe bindata pat e saka ha duniyaru to amma to a laari hamɓe koɓe bindata ɓe saka tuna ɓe eltaka ɓe soraka ha ɗo kuɗe jarida ko bana an alal misali a bindi ko nde a waati ha daldal matotono ko nanante internet ko digital media ko naniri majum to mo faani habaru to laari habaru maɗa laari habaru ɓooya mo janngay ko kuma mo nastay kuugal jarida ko a laara woni bambaji ngam woni ka'idaji jarida ko har abada caggata ko ɗo kanjum on ainihin bano wiyata iyal ɓaawo jarida cakal kubaru ko dole bo a andan dow ko a hokka kubaru je nafata himɓe je himɓe nanata minta hakkilo wadda jahal yeeso wadda pamral nden mo wadda ko hawtata koye ummatore yaara leddi yeeso amma jotta to a nasti bana awoya a nasti bana social media apps ɗum ɓe wiyata ko bawa waɗi ko bana TikTok ko bana WhatsApp ko bana Facebook to a laari himɓeji feere ko bindata kadi ko feere sa joɗa man noon ko ɓe hakkille makko ɗama tan umma o wala habaru ɗum nde o weɗitay ɗum wala tariha majum wala andal majum an ko tanni tun ɗo ɓuuri wewa ko soɗo binda wakkati ko a tawa ɗo wone himɓe ɗo wadda soɗo pamral hakkude ummatore mo ɗoma wakkati ko ɗummina fitinaji tan e nden ko haɗa faali yeeso leddi ngam majum ɓe jamanu canji ɓe wiyata bana citizen journalist ɓe jigi jotta tan hande ɓe laara ko fiyata ɓe binda woodi feere ɓe matototo bana social media bana Facebook WhatsApp amatotono ɓe woɓɓeji feere amma fuunde bana ɗo mbima wattitay ka'idaji cakal kubaru ko hajjuta ka'idaji cakal kubaru ko ɗon yimɓe ɓe mari hakkilo ɓe nani hunde haari to ɓe ko ɓe laari hunde bana ha Facebook ko ha social media apps man ɓe yelan ɓe nana ko ha Suna Radio ko mon Nigeria ko ha Channels Television ko ha NTA ɓe andi ɓe mottiti kubaruji men ɓe itti ko haalaɗa pat ɓe acciji ɓe nafata himɓe ɓe cakal amma nane yimɓe to nanan kubaruji dole se rena se wakkati radio amma jonta kala hunde feƴƴi fof ko radio wiya wari wakkati kubaruji mum warima duniyaru pat antinoon to a yeeɓa woodi ganduɗi radio ji jiidatano nde télévision oye ganduɗi ɗon amma ganduɗi man bo wala ngam a andi himɓe ɗo feere feere woodi himɓe feere kafɓe yiɗɓe yaawa ɓe anda ko fe'ata e heɓe de'itata ko ɓe naftorta basira ɓe numata ko taari ko kuma ɗum on sanadu dasi habaru ɗo ko kuma ɗume on habaru ɗo wawata dasanta goɗɗo ko dasanta ummatore ko dasanta leddi ko nandi iri majum hamɓe kadi tan ɓe yiɗi ɓe nana habaru to amma himɓe bana marɓe hakkilo marɓe basira ko ɓe nani je ɓe wiyata ha bana daggal nanantiro ɗum social media ko nandi iri majum ɓeɗo reena ɓe nana ainihi hacci e cakal kabaruji andaɗi ɓe mottitata kubaruji man hokka himɓe ko hani gam majum ɓe wiya jamanu canji amma ko jamanu nane man woodi himɓe feere maɓe gabaki ɗa ɓe nanata radio ɓe nanata jarida ɓe nanata bo télévision amma ɓe ɗo waɗa radio maɓɓe so wakkati ba tawa haɓe ɗo koyɗum a wawan a waylita ko hoore maɓɓe ma a wawan a yecca ɓe hunde je wala no noon ɗo maɓɓe yande ɗumina fitina ko ɗumina habaru be goɗɗo ko ɓe bonda be goɗɗo ɗo habaru fewre ko kuma habaru je nafata ko to amma marɓe hakkilo dole ko a yecci ɓe ngam ko ida islam ta nasi suratul hujurat suratul gikku wiyata sura of manas wiyata malata jassa surata fota bayyanu so a fiɗita yani to goɗɗo waɗi yeccima hunde a darata o numata a yawa a hafa e nden mo ko islam ɗo goɗɗo to kayde allah alama nafikijo to woni haala ko hay so ɓe wayi ko hatte galon a tawata o yahi hakko hokki seeɗa ko fa kotu ɓe jaɓata seeɗa ko makko ɓe anndi o feerowo to kanjum feerotiri e kubaruji ayri hanti cakal kubaruji bana no mi anndi ɗum ɗo ko makko woni haddadal matotori social media nden jotta zamanu wari waddi zamanu ha warti naftortoɓe radio ɗustake warti jotta to a yi naftorto radio ni na derken na sukaen ba sey dottien to ɗum dottien timmi kam radio tammi acci ɓe acca heɗitago makko on dabarejo ma yiyata radio o wawan acca yawgo yeeso ngam jotta woodi ko nasara gata convergence kujeji wari mooɓi laati gotel nane a wiya woodi jarida an mo waɗi jango a hoɗa sooda jarida a wara a jooɗa hande koral maɓɓita aɗo janga woodi nanoɓe radio musamman ma wonɓe ha bamde be labbaje ngam ɓe wala yite lantarki jotta ko ɓeɗo wiya
data na ko de nafto ta social media ba to na asudi batil ma la peto wala ya wata radio mala awon dorema ko ado ko de bulai ba ko do sotta ko do defa ko radio ma ko do na ko dina wontide de nem bo himbe be mari yake won de wuro do mari telantar ke won de television pero lara ko jotta ko na pat hawti hawaya to hawaya no awon annana hano pimada awon alara bindi man begite mada hen de ne fen awon alara ko to di television wata amma ko no wari mobi to amma ko be vima belu mobi man pat ay hawo yeso kaidaji shakal ko babuji sanjata am toni ko ala spola so social media man atawa wudi de nasara na ko be na ta to be yadda ko na ko be la ta to tabe so kama radio bana min andino ustad ko kuma majjal magabaki go da bi wala ko zaman acci wawan acca to amma shakal ko baru ko to tan ko baruji da no be yi ko baruji sahi mar sahihi ko baruji na ko baruji pewe am ko na wakati daji baru no wol ko baruji pewe e woli boni bonga to hajjatu mama no ko bawawo de kuma kimia ko wadi social media da digital media da ICT ko da irin majin ma hajjata awal senda ko de gabbe be solo e ko ala ne ko baruji to amma ɗum sawrore ma haɗa gare dow mawnoɓe nastuɓe kuugal jaynden keeko e yigo jotta dole set goɗɗo mari ande zaman ɗum sawroje wawa taw kon tunda yi hande sawarama gotel mara yiide ko ɓerde maɗa aɗa mari yiide ɗum nde ko tegal on ko kuugal on ko janɗe o ko tefere on aɗa mari yiide ha ɓerde maɗa mo yiɗi fewrotel be mo yiɗa gotel muhimmi amara yiide ɗum no haɗani maɗa daga pamaro a wiya ɗum yiɗi mi laata cako kubaruji ay gotel nden yiide ɗo gasi ha nder ɓerde maɗa ɗo watete a tefa andal ko larani cakal kubaru non to a yahan jangirde a yaha janga to a nastan sare cakal kubaru ɗum a yekkita ha less woɓɓe ngam a anda ka'idaji ɗuɓe winoma bo ɗi cakal kubaru ngam ɗum waɗi ka'idaji so amma ha jotta man no kujeji man canji man pat tare ko social media ko mo jangi andi kaidaji to jogi o vindi hunde ko social media ko WhatsApp to alari be mo jangai ko kuma mo anda kaidaji sakko ko bari alaro wodi fere amma dum go mare yidi idi bawgal do ba wata ko no sito a jangi a ekida des andube den mo a wati ko ma balgata na wata alal misali ho wasu ko redo ko mon Nigeria amma ngam an ko jango ko kam jango wala acca so redo ko mon Nigeria to acci to men to dum ngena ma no wata ma ngam ta equity a elti hore ma awawi anni na naftita bawa zaman ko nan ni ma ta to pasa ma wana joga chaku ko bari kuma to kai kaidaji dum wino go den ba to kai fofto no himbe a tokkan wellugo yimɓe nden a tokkan no anndunoɓe kujeji ɗumɓe annda naftogo qa'idaji tolugo cakal kubaruji to min yetti Allah suurode fontingo men ɗo ko laarani kuuɗe cakal kubaruji hannde min ɓeydi anndal min anndi a janngaako gajendenke ko amma bo a wari a waɗi ko duniyaaru fof manata a yettama to Allah sa seto ñande feere woto woodi ko feƴƴi min ngara machallah to laaroɓe amen haɗo min gaddira gare taskarama min an ngenam e sewre nde sa sawre waroɓe ko laa ko yeeso yeeso